Jartul gallo mo e mo hol ko nder cuuɗi e woni mo naam abida me a heɓulaɗo way la ilaha illallah amin yumma mbeɗe nodduma wiga mbeɗe heggulaɗe holɗo gonnoɗa sa min mi noddima daade sappo sudam tan gonnon quoi eyyi e joni komi jiɗɗo neldama galle jaraya ara nerma jaraya andimɓe ɗum noon jiɗmi tottana kam mbiyam ko min tottimo noon kaɗa ɗon wiyani ya haɓɓit wiyani ya wat haydara anani kami ko nanguɗo sa tawanto noon hay goto gartira ha ɗo ayno tottirmami tottira kam noon junggo e junggo kam tawantan hay goto mi artiri eyyi a famani walla walla nani eyyi mi faami ke mi nani kon jagguɗo an tam panmi noon 5 minutes kokkumani eyyi bêtisage maji e daragu ma ngo kanna ɗum ɗo ok yawno noon an tappanmi dam ni jam o wona élève amo ha an min mbeɗe fanma damal taron doga goppa kam ɗon hande tan mi fiima ha cekkel ndonuma baba nula hay sa nula wallam nula hay sa nula baba wallam nula mbimi bandiyagal ma karmugal ngal natat mbo yayen yas hay sa yan kini keccigal laa jori gudino jammo ñayer gas islam i cek ere yas ha a daran no ƴeewa assalamu aleykum ha goto ala ɗo ala nena wi kam totta goto ala ɗo de yayo o yayo o yayo o yayo e yay angal kala gara iddo mayɗa mo wonta koye musol min hande ɓe gabbata ɗo garta yay o yayo min nde ɓe gabbata toka jolɗum yay e yay nam angal ar kay okoɗo mo kañum kay arti aftira ƴettintan mbimaɓe hay goto ala ɗo ɓe mbi kam hay goto ala ɗo mbimɗa kayma ya mi yiyatan hay goto la ilaha illallah konan karimari wona e galle heran hani iya inna lillahi an mbima wiya tottu ɗum nene ma jara ala yay sa tawa ɗo nene ma jara gartira ha ɗo barki yamma min mbiɗa hay goto ala ɗo a yiyatma allah ko min jibini bone ulle ladde anda kayma janillah inna